yimin beto mi dum tan yonim mi ne daru ko jilli mi kam yimin kolim ah ko bada fof no weli min asa woni bada asa non il faut ko motten baba ko batta ko ne weli tinne be min folim vaysi yimin beto mi dum tan yonim mi ne daru ko jilli mi kam yimin kolim hansum soyna ma do advice minanani asay hey baba jahe est-ce que ça chauffe ou pas est-ce qu'on peut une advice on peut dire dans acapella ça ne fonto no ko jerida ala ko burdum welti ça ne faroro ko tawda pula ko welani elde ça ne habay parno mo wodani welani felde pula ko jamba tu jusal fata telde wano jeri ole dani jam kono ko pula ko yodi baba wi rewe yam ari jari yam kosam birdam tawto den jaro fifiri to walo ko welino walo yontabe ni jebe jonnam to den tupa dana may rewbe ni huppa jahen felle jolof jegel be sanarabe est-ce que ça chauffe ou pas attends horiyata wa advice dardo en mappen sek nando advice vraiment teddi baba ma ko jillo mi korsindo mi ko kalmi ko e wadi sek ber wawi dum hande advice ni bimoma advice jiddo ko gara jihim zenit o wi ko bandam yerimayo alla problème an ko jilla fof ene weli mi te non beɗe yiɗi mbeɗanɗo haalani ɗum min advice wonko min pondi wadde to to studio nanka inchallahu rabbi hakkude e debalde seeɗa tan ma wonko hesɗi ko ganduɗa ko ma ar ɓeyɗo kadi e ɓeydoade volume mo ganduɗa adduyago waɗino ɗum ça va chauffer an haali ɗum on va le faire inchallah on a commencé ça va être fait kono hoto ya enen dendan oɗo morceau kadi mapperde sek nanɗo ko bam waali nahi mais mbeɗo wiya on sakamo pako leñol hono ɓiyam kan diallo e nanokoɓe heewɓe ene jonno arde ɗo ene kono noon so allah ittano ko satti en gari ɗo en mbaɗi ɗum ɗo exéné en mbaɗi ɗum en batti kadi la prochaine fois en dendat enen fof jiyen to Bercy oɓe jihen ni to stade de France sondeɗaɗo enen mbawi eɗen jogui yimɓe mum eɗen jogui sehilaɓe mum yo allah rokku en wurde tan cellen allah barkino on addu noon kalis ha heewa mbawon dusde men hamin jettini ko min jiiɗi yettinde ko d'ici la fin de l'année seedeji ɗiɗi ma jaltu seede goto o ko hakkude Baba Maal e won yontoji wonɓe ɗo e nder Afrique seede goɗɗo ko album Baba Maal international kono noon won goɗɗum ko ɓuuri mawnude ko rewno ko ɗo yenne ha yimɓe fof ene mbiya ala ko ɓuuri ɗum mawnude e batte cinéma ma yaltu tun ko ɓoyani inchallahu rabbi Allah jarama on jarama non ça c'est la chanson de la jeunesse africaine Demba Bul Sore mais ma père de sama xarit la Alpha Diallo Alpha wonta mo woni ko fay Ndeysaan kene baba
ndeysaan ak ko jël téléphone mu ne ma ma pe boo ñëwoon di ma toog di nga toog sa bopp waaye ci ko ko nii nii suñ diggante nag yàgg ak coow ak lépp mais kenn mënu ko xam Mapenda, seguro volar.